seri mangan mi salminima ko Dakar walla ko Matam a Matam kono ɗamini arde Dakar kibar lewru ndu julde nde honde fota wonde ha ene ɗemina wonde ko janggo ha dañe ɓamme ha mbimi eyyi yo yimɓe juul janggo tan para hen andi minen salsalɓe kam korko kam min ganda ɗum min mbawa ɗum no fewi guila yimɓe tan jooɗi hen ñamani jaɗani tan hakki tan ɗeɗo balɗe no ha ɗum ɗon hamni gila ɓamda haalande mi noon ko moƴƴi ko hande kalanɗami ko moƴƴi wonde jowden ɗemna ko janggo allahu akbar ma kuppal jata min kupporte mi nodduduma allahu akbar korko gasi wiyaje indema janggo ko julde korka nene gasa janggo ko julde korka nene gasa korka nene gasa janggo ko julde korka minen salsal wi gandano korka min mbawa ɗum korka nene gasa janggo ko julde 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 Seydi Sall mbela ko waɗa hande korka nene gasa janggo ko julde Baba Sall naam an mbiɗa hol ɗum minen salsalɓe tomin kaaɓi min keppi wallahi mi haalde sehila mo joni wiide ɗemina janggo ko julde ɗum noon hay ni ne mbaɗa hande yimɓe mbaɗi koye ngeloba riisi ina ɗamina mbiɗa wonan an yi lewru an a yiyani lewru sirani ho janggo no juule an waɗa ka yejjide ɗo ko Sénégal woto yejjide ɗum eyyi yimɓe ne juula lundi yimɓe ne juula mardi mercredi même jeudi ne juule min hay sino koye portable jimine desina lewru janggo mi juulo ha janggo ko julde korka nene gasa janggo ko julde korka nene gasa minen salsalɓe min ganda ɗum min mbawa ɗum ngeloba riisi ha mawɗo Sall ɗemde yeɗe kirse hande ɓe mbaala sofnede haɗa coofa ala min mi yeehi piya men de ande men mbaɗonno kees si julde nde ari min pusa kees o goto foof ɓe tottuma kalis ma ɓe dokkuma ha heewa kalisam o janggo ko julde korka nene gasa gadda ndefen korka nene gasa korka nene gasa julde nana ara korka nene gasa janggo ko julde korka nene gasa janggo ko julde Diop ngandon ko wadde mo juumo wuri on juuli minen ko hande min juuli wallahi on juuli hande min juuli hande minen ko janggo min juula ndeysaan est ce que ala yallo ala yaafo mi yarinimo mi yaafimo ala yallo ala yaafo Allah andi mo Allah jaɓanta korko mum ala yallo aɗa yaafo wallahi mi yardimo ala yallo aɗa yaafo yo lokkantan samuji wonno fof ko Allah tan andi wallahi julɓe hande ɓe e juuloɓe janggoɓe fof ko ganduɗa ko Allah andi ɗo ko Sénégal wallahi yallo aɗa yaafo hande ɓe juula janggo tan ɓe juula ɓawo janggo wallahi julɓe noon so koori ha lewru no fotirno foti ko yallo jaafo yallo aɗa yaafo yo lokkantan samuji kam jogal wallahi mi arda wonma juumo gon kay wadde eɗen mbawi ɓennorde to wallahi bisimilla wallahi seydi Diop a jarama mbimi mbam ɗo hiisa guertoɗe ɗe joni no ƴewɗo nder magasin ɗo mi addino sakuji ñebbe jaltanama ɗe muddu minen salsalɓe ko ñebbe min muddotonde Allah jaabo korkaɓen ka e dokken hoddiɓe men maɓuɓe ɓamɓiraɓe dokkanɓe ñebbe ɗe e woɗɓe ko julɗo Allah jeeɗe hen fof dokkan ɗumen sa mbaɗe mudduji ñebbe ɗi ñebbe ne waɗe muddu e minen salsalɓe ɗum min ñebboto ko e ɗum min muddoto ɗum Allah jaaboto korkaɓen ɗinɓe mbeɗa nande ɗum eyyi mbiɗom ga hiisa guertoɗe ñebbe watta ko muddu alhamdulillah maaro gandumi walla kaalis eɓe ngal gasagal me toppini ɗum ɗo kay ummo ala bonnoɓe ɗon hay goto mon Allah
Ya dum doran ana wadi sali ka burti way wono way